أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم، أفلا تعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول ربنا جل وعلا، Joomi men towɗo mawɗo o, o wi'i, قالوا، أي لموسى عليه السلام، أخيرا، ɓe wi'ani Annabi Muusa ka sakkitoode, ادع لنا ربك، أي اسأل ربك. ادع لنا بمعنى اسأل. Torano men Joomi ma, يبين لنا، yo ɓanginan men ما هي، ko honɗum woni alhaali ngee ɗoo nagge. Ko accitiraange ni nge gollata, أسائمة أم عاملة. Ko dudunaange, ko e Pulaar wiyeten, yaani nge gollintaake, kaa ko golloowe. إن البقر، tabitiino noone na'i ɗin, تشابه علينا، hino nandi e dow amen, لكثرة الأبقار الصفر المتوسطة السن. Fii non sifa sifaaɗo ɓaawo on, Ka landal ɗimmal, haray na'i ɗin no ɗuuɗi boɗeeji ɗin. Safra. Ɗum non na'i boɗeeji ɗin no ɗuuɗi, hakindiiɗi duuɓi ɗin kadhalika. Wa inna, no menen, insha Allahu, si Allahu on muuyi, la muhtaduna, wallahi ko men feewirooɓe faade e nagge ɗaɓɓaange ngen, idha akhbartana. Kono ɗo e ɗum, fala nadri ayya baqaratin yuriduha Allah. Wandi ka goɗɗo ɗuɗɗini lande o, ande o faalaaka gollude. Qala, Annabi Musa wi'ani ɓe. Ay qala lahum Musa. Annabi Musa wi'ani ɓe alayhi salam, innahu, no Joomiraawo subhanahu wa ta'ala, yaqul, ay yaqulu lakum, himo wi'ana on, innaha, no ngen nagge, baqaratun, ko nagge, la dhalulun, ay la mudhallalatun bil amal, wona eltiraange sabu golle. Tuthirul arda, tawa hinge rema leydi ndi. Ɗigol ɗo tuthirul arda, ay fala tahrithul arda. Hara nge remata leydi ndi. Wala tustakhdamu fi saqi zar'i, ka ɓe wiɗo wala tasqil hartha, hara kadi nge gollitirtaake e yarnugol remuruuji ɗin. Hara naa nge yarnoowe remuru. Musallamatun, ko hisunge, min jami'il uyub. Ay bari'atun min al uyub, tawa ko hisunge dandinge potti immorde e ayibeeji ɗin. La shiyata fiha. Tawa hara ko boɗeewe coyi, waadere wo alaa e magge. La shiyata fiha, ay la yukhalituha lum'atun aw buq'a min lawnin akhar. Tawa hara jilla e magge, o wiyete kon waadere, ma tumbere ko hina boɗe. Taange fop ko woɗe. Qalu al-ana, ɓe wi'a jooni non, ji'ta bil haqq. A addi goonga on. Wiigol ɗo a addi goonga on, ay nataqta bil haqq. A wowli goonga on, ay nataqta bil bayan. A wowli ɓanganduye on, a wil wasfi tammi. Ma ɗum a wowli sifa timmuɗo on. Haray qisan wi, andi gooto kala arsike mum ko immoto ɗum. Fawajaduha, ɓe tawi nge ɗo nagge inda fatan barrin bi ummi. Ɓe tawoy nge ɗo nagge ka sagata ɗigganɗo yumma muɗum. Fewndo makko on hari mo ɓuri fow ɗiggande yumma makko. Ɓe tawi ko kanko mari sifa nge ɗo. Woɗe ɓe coy, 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 coy. No sifa non nge ala waade. Nge remintaake. Nge yarnintaake. Nge gollintaake hay fus. Fasharawha bi thamanin ghalin jiddan. Ɓe soodi nge prix seeruɗo moƴƴa non. On tuma non si ari, fadhabahuha. Ɓe hirsi nagge ngen. Wa ma kadu, hari ɓe eɓɓa, yaf'aluna, hiɓe golla. Limadha? Li ghala'i thamaniha. Fi towugol prix magge on. Wa idh qataltum, jante kadi saanga nde warnoɗon nafsan wonki. Nde warnoɗon wonki. Faddara'tum fiha, ay takhasamtum wa tanaza'tum. Wenjuɗon, pooɗondirɗon E fii honɗum tawɗo fii man huwa al-qatilu, fii man huwa al-qatilu, tawi wenjuɗon, pooɗondirɗon e tawgol ko hombo woni warɗo on. Ko hombo woni warɗo on? En aroyay e o ɗo qissa, hara en janngamu o fuu. Ndaaren tawen jaka banu Adama kañum daa'iman haray faljereeji mum ɗin no heewi, hawjere muɗum nden kadi hino ɗuuɗi. Naam. Wallahu, Allah, mukhrijun ay mudhhirun. Ko o yaltinoowo, ay ko o feññinoowo. Allahu tabaraka wa ta'ala mukhrijun ay mudhhirun ma kuntum taktumuna, ay min amri al-qatli li ikhfa'ihi ala al-hakim. Hari on tuma si a wari goɗɗo, ñaawoowo on si anndi ɗum, no anndi an kadi ko a warteteeɗo. Ɓe suuɗi noon fiyaake, ɓe suuɗi warɗo on e dow ñaawoowo on. Daa'iman si waaw e id ardondiri, waaw on ko wadhkur aw wadhkuru. Jooni on ndaaray, e golle ɗen yeeso, maa ɗum damiir on, maa ɗum innde nden. Si tawii ko mufrad, wi'on wadhkur. Si tawii ko jam, wi'on wadhkuru ka huna, ma dama woni qataltum. Fiilu e fa'il woni ɗo, woni jam. Haray ko wi'eton ko wadhkuru. Annditee jantoɗon hiina, ko ɗum woni idh on, qatala ba'dukum nafsan. Naam. Fa qulna, Allah wi, men wi, idribuhu bi ba'diha. Piire neɗɗo mayɗo on yoga e tere nagge ngen. Bi ba'diha, ay bi ahadi a'da'il baqara. Wootere e tere nagge hirsaange ngen. Al baqaratul madhbuha. Jooni noon, Joomiraawo subhanahu wa ta'ala wi, kadhalika, on tuma, fadarabuhu. Ɓe piiri mo wootere e tere nagge ɗe, nagge hirsaange ngen. Ɓe piiri mo kanko neɗɗo mayɗo on, wootere e tere nagge hirsaange ngen. Joomiraawo subhanahu wa ta'ala, fa ahyahu Allahu. Allahu on wurniti mo. Fa akhbarahum, o humpiti yimɓe ɓen, anil qatili, ga e warɗo mo on. Allah wi subhanahu, kadhalika, ko wano men wurnitiri o ɗo ni, kadhalika, ko wano Allahu on wurnitiri o ɗo ni, yuhyi Allahu al-mauta. Allahu on wurnitirta mayɓe ɓen, wa yurikum, himo holla on ayatihi, ayeje makko ɗen, la'allakum, bela jo onon, ta'qiluna, on haqqilay, wa tatadabbaru fi amril ba'th, on tuma taskoɗon e fi'aake immitangal. Yon ɗum ɗo ko dalil. Hadha al-ihya alamatun dallati ala kamali qudrati, wa yurikum alamatihi dallati ala kamali qudrati, likay tudriku qudrata Allahi ta'ala. Allah on holli en ɗo maandeeji makko tindinɗi e dow timmugol hattande makko e mbawdi makko, fii on heftir gandal qudrata Allahi ta'ala, wa tatadabbaru fi amri al-ba'th. Joomiraawo subhanahu wa ta'ala o wi, "Thumma qasat," ay thumma salubat. Refti yoori, salubat feti, qulubukum, ɓerɗe mon ɗen, min ba'di dhalika, ɓaawo yiigol ɗiɗo dalilaji. Yiigol, ɓaawo yi'ugol ɗiɗo dalilaji. Falam tud'in. Ɓerɗe ɗen ɗe ɗoworaali li ayatillahi min ba'di ru'yati hadhihi al-haditha. Wiigol min ba'di dhalika, min ba'di ru'yati al-haditha. Ɓaawo yi'ugol nde ɗo hunde wande neɗɗo yo o waalo o ware. Yani ƴetteɗa tere nagge, tappiremo o wuuri tawe ko kaarijo wari lan o walto ɗon kadi o maaya. Fahiya ɓerɗe ɗen kal hijarati qaswatan. Ɓerɗe ɗen no wayi wano kaaƴe ɗen e yorugol. Qaswatan wa salabatan. Yorugol e fetagol. Aw ashaddu qaswa, ma tawa ɓerɗe ɗen no ɓuri kaaƴe ɗen yorude. Lima ya Rab? Ko fi honɗum? Wa inna min al-hijarati, andu no tabiti no jeya e kaaƴe ɗen, lama yatafajjaru, nde tawata nden hayre nde hino wuɗɗito minhu, immorde e mayre, al-anharu, canɗi ɗin. Yatafajjaru, wuɗɗito minhu, immorde e hayre nden, al-anharu, canɗi ɗin. Idan, holli ɗon, ɓe inni ɗo haray, inna min al-hijarati la alyanu. Andu no jeya e kaaƴe ɗen ɓurɗe newaade min qulubikum. Fa yanba'u min ba'diha ma'ul anhar. Haray tubba immorde e yoga e kaaƴe ɗen. E ma'ul anhari. Sen wattani hilla ɗo ka fiiluuji, en sikkay faljere no ton abadan. Joomiraawo subhanahu wa ta'ala siforaaɗo. Se wii ɗo, "Wa inna min al-hijarati," koko jam, "lama yatafajjaru," nden tawnde hino wuɗɗito. Andi ko min al-hijara, ko min ba'di al-hijarati. Yoga e kaaƴe ɗen ko wootere. Seede muɗum damiru on minhu. Yatafajjaru, hino wuɗɗito minhu, immorde e hayre nden. Al anharu on ɗo ko ma'ul anhari. Sina ɗum harayno ko tatafajjaru wonayno. Wa inna minha, andu no jeya kadi e yoga e kaaƴe ɗen, lama yashaqqaqu ay yatasadda. Nden nde tawi hino fecco, nde seeko, fa yakhruju, yalta, minhu, immorde e mayre, al ma'u, ndiyan ɗan. Nde ndiyan ɓulli tosooki ɗin, fa yakhruju minhu al uyunu, fa takhruju, yalta, minhu, immorde e hayre nden, al uyunu saghira. Ko non kadi, wa inna minha, andu tabitino jeya e yoga e kaaƴe ɗen, lama yahbitu. E tawata nden nde hino fukko, yana, min khashiyatillah, immorde e kulol Allah, ka suqutil jabali amama Musa, wano fello ngon yanirno non yeeso Annabi Musa. Wa qulubukum la talin, ɓerɗe mon ɗen onon ɗe newataako. Wallahu hafidun li a'malikum, ndigol, wa ma Allahu bi ghafilin, Allahu on wonaali ko o welsindiɗo, amma ta'maluna, ga e ko wonɗon e gollude, ay huwa hafidun li a'malikum, ko o reenuɗo wonande golleji mon ɗi, wa mujazikum, ko o yoɓowo on, alayha, e dow golleji ɗi, yawmal qiyama. Allahu yumhil wala yuhmil. Allahu yumhil, o nennanay neɗɗo bonno, wala yuhmil, kono Allah welsindatako. Hada huwa Allah. Jomirawo subhanahu wa ta'ala wiyani gomɗinɓe ɓe, "Afatatma'una ayyuhal mu'minun?" E on tanƴini ko onon yo gomɗinɓe. An yu'minu lakum, an yusaddiqa al-yahudu bi risalati nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wiigol an yu'minu lakum, way wasi ko kamɓe gomɗinde, ayi an yu'minu nabiyyakum. Nde ɓe al-yahudinkoɓe gonginta bi risalati nabiyyikum, nelal annabi moɗon Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, on tanƴini ɗum. Wa qad kana, gomɗi laatinoke fariqun, fedde. Ayi, wa qad kana, laatinoke ba'du ahbarihim, yoga e karamokoɓe maɓɓe konkoromɓe, ko a wiyete al-hibru, ko alimu kabir. Alimun kabirun, yusamma hibr. Si woni jam'u wiye ahbar. Wiigol ɗo, yasma'una kalamallahi, ay yaqra'una. Ɓaawo nde ɓe nani kadi ɓe janngay. Yasma'una kalamallah, ay yaqra'una kalamallah. Hiɓe nanayno haala Allah kam ɓe jannga ka kadi fi Tawrat, e deftere Tawrata nden. Thumma yuharrifunahu, refti ɓe wayla haala Allahu on. Min ba'di ma aqaluhu, ɓaawo nde ɓe faamiri haala Allah kam bi uqulihim wa hum ya'lamun, tawi kamɓe hiɓe anndi. Wiigol ɗo wa hum yaqilun, ay min ba'di ma fahimuhu bi uqulihim, ɓaawo nde ɓe faamiri haala Allah kam haqqillaaji maɓɓe ɗi. Ɗum ɗo ko noon e banndiyaagal. Ɗum ɗo ko noone e banndiyaagal. Haray ɓee ɗo alyahudinkooɓe, wiigol ɗo, "Summa yuharrifunahu", ay, wiigol refti ɓe wayla deftere Allah nden, ma haala Allah kan, ay, bi ziyadati, sabu ɓeydugol goɗɗum, sabu ɓeydugol ngol, awin naqsi, ma ustugol ngol, aw tabdili shay'in bi ghayrihi, ma wattitirgol huunde ko hina haala Allah kan. Honɗum woni ɗum? Li tahrimil halal, fi harmingol ko dagi kon, hada tabdil. Wa tahlilil haram, e dagingol ko harmi kon, si tawi harminama ko dagi kon, daginama ko harmi kon, idan jaa tabdilu wa tahrif. Haray waylugol ngol e wattitugol ngol ari. Annon buddilal haramu bil halal wa buddilal haramu bil halali. Bi sababi ahwa'ihim, aw bi hasbi ahwa'ihim, embere beleɗe maɓɓe ɗen. Ka tahrifihim, wano waylugol maɓɓe sifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sifa Nelaaɗon sallallahu alaihi wasallam, tawi naa ko windi ka deftere kon ɓe sifani yimɓe, bi jaalihi, ɓe sifi sifa Nelaaɗo ɓe, sabu waɗugol Nelaaɗon tawilan juutuɗo, asmar, boɗeejo coyi, badalan min mutawassiti tuuli, abyad, tawi ɗum ɗo ko mbattitiigu Nelaaɗo kana mutawassita attuul, wonaa ɓe raɓɓiɗuɓe podege, wonaa ɓe juutuɓe a feƴƴiti. Ko Nelaaɗo ko wonno ko neɗɗo hakkundeejo, mo juuta haa raɓɓiɗa haa hakindiiɓe darnde. Abyad, ɓurnooɓe rawnude yimɓe ɓen fop. Hari on no nette, hay si ɓe waɗino sujuudu, sa hayninoke wo sooke o maɓɓe ngon ka sengo nder ɗo, tawi no rawni pen. Shaykh Sudaysi en ɗo, ma Shaykh Abdul Qasim, Madina ɗo, sa yi ɓen, ma Shaykh Bandar Balila, ɓe rawni haa wayi ba faydi wa bagi. Ɓalli Nelaaɗo ko no ɓeyni noon, Nelaaɗo ko asmar, ko elde asmar ko boɗeejo. Ma wano Alhaji Abdullah en ɗo, ma on no nette, wano menen de kadi na tokoran en, de tokoran ka ɓaleeɓe, ma ko Fatima Keneɓe. Naam. Haray ɓe wi Nelaaɗo ko juutuɗo boɗeejo, tawi ɓe fene. Nelaaɗo ko hakindiiɓe daneeɓe pen. Ɗum ɗo fenaande naati, tabdil naati. Wa isqatil hududi an ashrafihim, hari kadi si tawi tedduɗo maɓɓe e fukkugol, liɓugol itta keeri ɗin, Wi'en hiddiiji ɗin, wano mo wujji yo junngo mum ngon taƴe, wano mo zini tawa na jombuɗo yo o focce 100, wano si ko jombuɗo yo rajme, ay yo piire kaaƴe haa o maaya. Si tawi ɗum hawri e tedduɗo maɓɓe, ɓe inna haray tigi tigi on, e menen mi waawata waɗde o ɗo ɗum ɗo. Haray foccugol wano o ɗo min waawata, tappugol wano o ɗo kaaƴe min waawata, taƴugol wano junngo o ɗo min waawata. Yuharrifunahu min ba'di ma fahimuhu bi uqulin, hiɓe wayla haala Allah kan ɓaawo nde ɓe faamiri haala Allah kan haqqillaaji maɓɓe ɗin, wa hum ya'lamuna, tawa kamɓe hiɓe anndi, annahum, no kamɓe, mubtiluna, ko ɓe, yani honenete, ko ɓe bonnuɓe, kadibuna, ko ɓe fenuɓe. Nazalat hadhihi al-ayatu, oɗo aya tippike, fil ladina, e ɓen, ghayyaru ayata rajumi, ɓe ɗo waylunooɓe aya rajumugol ngol, wa sifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama dhakara al-Wahidiyyu, wano Imamul Wahidiyyi ɓanginirino. Wa idha laqul ladhina amanu, si tawi naafiqiiɓe alyahuudu gowiiɓe gomɗinii ɓen ka ɗenɗe tawi ɓerɗe ɗen jaɓaali, adharul islama bi alsinatihim wa abtanul kufra fi qulubihim. Ɓee ɗo feññini islaam on ka ɗenɗe maɓɓe maa ka kundule maɓɓe, ɓe suuɗi keeferaaku ngun ka nder ɓerɗe maɓɓe. Wa idha laqiya munafiqul yahudi, si hawrondiri naafiqiiɓe alyahuudu ɓen, alladhina ɓen amanu, e ɓen gomɗinɓe, qaalu, ɓe wi'a, amanna. Naafiqiiɓe alyahuudu ɓen si hawrondiri e gomɗinɓe ɓen, qaalu, ɓe wi'a, amanna bi anna Muhammadan rasulullah, wonde tabitino Muhammad ko nelaaɗo Allah. Allah wi, wa idha khala ba'duhum ila ba'din, ay wa idha ikhtalaw ma'a ba'din, si ɓe weddodi wondude e yoga maɓɓe, qaalu, ɓe wi'ana li ba'din, yoga maɓɓe, alladhi, on, afsha, saakitanɗo lil muslimina, wonande julɓe ɓen, ma fi tawra, huunde ko woni ka tawrataare, min sifati rasulillah, immorde sifaaji nelaaɗo Allahu on, sallallahu alayhi wa sallam, wa kulli ma yadullu ala sidiqihi, wona sifaaji nelaaɗo e kala huunde nde hino tindina kadi e dow goongugol nelaaɗo on, on ɗon sifanooɓe on, wa akhbara, o humpiti kadi, bima udhiba bihi aba'uhum, sabu huunde ko lettira ɗum baabiraaɓe maɓɓe ɓen. On tuma ɓe wi'a, qaalu, bandiiji ɗi wi'a, atuhaddithunahum, e on yewtay ɓe, atuhaddithuna atba'a Muhammadin bima allamakumullahu fi kitabikum, ay kayfa tuhaddith, wi'ama ɗo, atuhaddithuna, ay kayfa tuhaddithuna atba'a Muhammadin bima allamakumullahu fi kitabikum, ay bima fataha Allahu alaykum, ay ko bima allamakumullahu fi kitabikum. Ko honno yewtirton ɓe kamɓe jokkuɓe annabiijo Muhammadu ɓen? Huunde ko Allahu on udditani on. Huunde ko Allahu on udditi e dow mon, ay ko bima allamakumullahu. Ko huunde ko Allah wi'gol bima fataha Allahu alaykum, ay ko bima allamakumullahu fi kitabi. Ko huunde ko Allahu on andini on ka deftere moɗon. Wa bima anzala Allahu alaykum, e sabu huunde ko Allah on tippini e dow moɗon fi tawra, wa bi dalalati sidiqihi, e tindinale goongugol Muhammadu ɗen, fa yakunu, laato dhalika, andingol on ɓe ko woni ka deftere kon, hujjatan lahum alaykum, on woni khabaru kana, wona dalil wona hujja e dow, wonande ɓe e dow mon janngo yawmal qiyama. Fa yakuna dhalika al ikhbaru hujjatan lahum alaykum. Laato ngol ɗon humpitugol on ɓe ko woni ka deftere Tawrata kon, ɗum wona hujja wonande ɓe e dow moɗon. Ɓe wiyani ɓe, wiyani, wiyama inda rabbikum, ay yawmal qiyama. Ɓe wi ɓe, "Afala taqiluna, on haqqilta, afala tudrikuna, e on heftirta haqqille mon ɗen, annama tukhbiruna bihi, andu hunde ko wonɗon humpitude ɗum, huwa hujjatun alaykum, ɗum ko hujja e dow mon." Qala Ibn Abbasin, turjumanul Qur'an, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma o maaki, kanu, naafiqi al-yahudu laatinoke, kanu, naafiqiɓe, ay munafiqul yahudi, naafiqiɓe al-yahudu ɓen, kanu ɓe laatinoke, idha laqul ladhina amanu, si ɓe hawri e ɓen gomɗinɓe, qalu ɓe wiya, "Amanna, men gomɗini, anna sahibakum," oyi, seede ɓe tawdaka, wonde wondiɗɗo moɗon on, Rasulullah, anna sahibakum Rasulullah, wonde wondiɗɗo mon on ko nelaɗo Allah, walakinnahu, kono kanko nelaɗo on, ilaykum, ko faade e moɗon, khassa, hertaniɗo on, personnel mon, men tawaka to. Eyi. Ko ɗum wiyete haala bandi. Ko ɗum waɗi ka nanɗa goɗɗo wi, "Menen e onon, en fof ko en goto." O woye, on sendi dey, menen e onon. Nani o wiyay to, ɗum enen, lanni ka. Kono haray menen e onon, en tawi gufindir, tawi en fof ko en hunde woɗɗa, o woye, on fecci dey, menen e onon. No hanuno enen fof ko en gotum, halas. Haray, toro Allah tabaraka wa taala, Allah wonan en ballo meɗen, inchallahu. Haray, geren, ewa, ɓa ko yontere nden fof ko darsu goto, hara tawata ñande artoyɗen yontere hande o addoren bindi. Ɗe sa on tigi si wattani hilla ɗo, hunjoto o ɗo sengoɗe ɗo, balɗe jeetati, bindi 15. Ñande wo bindi ɗiɗi, ñallal goo bindol. Balɗe jeetati, yo gandema hande ka hirtiɗa, ɗo ƴaaɓi. Ɗo haa ɗo e kadi e alarba. Hara a hunjike de. Ko firɗa o ta a hunjike. A yawoto ɗo, a yi neɓat, na hande en heɓi hizbe. Na e ɗe balɗe ari ɗen janngude Fatiha. Ko ni ni haa welsindoɗa ɗon haa ɓe. Andi ko ɗum waɗi Docteur Mouhamadou Ribari, hafizahullah, waraɓe ma kay, wigol haami, haami, haami ndaara, haami arta, haami ƴeewa. Andi ɓe ma kay tun kamɓe haami, haami, roninay ninse. Ko gando haani, hafizahullah wara. An ko woni o joni, si ko darsu fuɗɗete ina haami ndaara si tawi satta. Si hawri tawi ko ala ko, si ko place, amma ka place o e kay ɗum ɗon kam wiyatake ko haa men ndaara si marsay. Ayi goɗɗo no yoɓa ɗo 2 ans avance. Ye, a andi taw fama adraka, ko ɗum andi ma taw a wuraya on tuma ka. A yoɓa 2 ans, ko 2 ans wiyete ka ko 2 ans. 2 ans. 2 ans. Duuɓi ɗiɗi avance. A soodu balɗe juuɗe Allah o woyi, ko tamaw. Par ce que so waɗa ɗum goɗɗo ƴettay. Oɗo wiigol marsoyay ma marsata, grève waɗay ma grève ala. Oɗo no hooli, hi, o wuuray ha on tuma, no hooli kadi o marsinay. Aray wakkilo ɗen, ko wiyata miɗo ɗaɓɓude pellet mi heɓay wo ko gandal. Amma jawdi e laamu, ɗa wawi ɗaɓɓude ɗo laamu duuɓi 30, duuɓi 40, sakkitoraɗa sokede, a maaya. Ma maaya ara heɓaali. Ɗa wawi ɗaɓɓude ɗo mbuuɗi ha ino ɗo mawɓe meɗen, babiraɓe meɗen, Alhaji Abdoullahi en ɗo, hiɓe geli. No woodi ɗo wani fuɗɗunoɓe ɗaɓɓere ko entel. Ha joni ɓe ɗaɓɓi ha ɓe wawata joni ɗaɓɓude. Ɓe mara mbawdi. Ha joni ɓe heɓaali sina beru ko ɓe ñaama. Ka, No woodi ka ala. Kono duuɓi 40 ɗa ɗaɓɓude mbuuɗu. Ronka heɓude. Ɗaɓɓa mbuuɗi heɓaaɗi, duuɓi 40 ɗa yiltindirde, ɗi perda ñande woote. Gandal ɗaɓɓuɗo ɗo, gandal duuɓi 15, hara mi wi o ɗaɓɓu, na o ɗaɓɓor wo, haray batte waɗay e makko. Ko o lo'i wo, ko o puppi wo, mahma kana balidan. Hara wattanen hilla, inchallahu, ɓeyden awa toppitaade darsuuji wonaaɗi e janngeede ɗin fuu. Haray anndi si darsu janngaaɗo o a tawaama, darsu janngaaɗo o a tawaama, anndi hannde kadi a ɓeydoto. Inchallahu. Wa jazakumullahu kulla khair. Baraka.